donc sa ƴeewi ɗum ɗon wone gueɗe kadi annene kadi aɗa foti salade kadi wooda no jeeruɗa nokkuma, wooda no mbaɗirɗa nokkuma, anani ɗum ɗo ene ganda ko ɗum ɗo ene laaɓal kadi anani de kadi koye timmal neɗɗo jeeya, anani neɗɗo o so laaɓani haydara o wonani, haydara o firtani, o wawa respecter par ce que laaɓal woni avant tout. A wawa tan dañde kalis, aɗa yiilo kalis, mbiya an ko kalis tan, ko kalis tan wanma intéressé, laaɓal hoorema an a wonda ko ɗum, ɗum ɗon ala sens, ɗum ɗon ala sens wondi ni ko hersinade hammade ala sens. Ande hande hande de jami ko jami ko ɗon ɗon hande jarete joni e joni ha hande de jami ko ɗon jartena hande mbaɗa andi radio gonɗon ɗo ƴefto direct hay sanno sky fo ɓoccitima radio gonɗon ɗo ƴefto direct enen kam enen keeɗi haala ka no moƴƴiri moƴƴiri moƴƴi. Joni noon mbaɗi namdade ma anne ha hande jami gondigal, gondigal kadi ne foti moƴƴude ene foti welde, aɗa yiya yimɓe ne gonde e nder galle, ene gondi jamma e ñalawma, kono tawa e yimɓe memdirta goto fof ne ñaho goɗɗo on, hay goto ne yiiɗa goɗɗo on, so lettre ma gaari ɓeɗo ƴefta lettre ɗi ceeka tawaɗe ɗiɗo ko lettre uji immigration, ɗiɗo ko lettre convocation police, ɗiɗo ko lettre uji ara aɗa yoɓoya auto ma jiiya hodduɓe e nder galle wooda galle ha suuɗoya lettre uji janani anani walla ceek aɗi walla welloɗe mbali ngal ɗo ɗumne ko ha sidagal walla honno miijo honno mbawɗa ñawirde kaɗo haala ɗum ɗo kay ko ceerno yaya ko haasidagal e kadi mbiyen kadi ko ɗum ɗo kadi c'est une société pourri, kala neɗɗo baɗo ɗum ɗon comportortoɗo comme ça ko c'est une personne pourri, ko tubakoɓe mbiyata pourri ko anani par ce que neɗɗo sa haasidimo ɗum Allah haasidaki ɗum ala ko mbawɗa e mum haydara gonga ni moƴƴinde gondigal c'est très important. Onon son gondi on ƴetti galle on gondi ko par ce que on gala condition ngaji ɗi ganduɗa goto foof ne wawi no américain ji mbaɗatni ƴettude appartement gona hen, donc sa wonde jomum poɗɗa ko respectude ɗum, gondira e muɗum saabu Allah ɓerde ma laaɓa e muɗum, gondira e muɗum no poɗɗa wondirde e muɗum, kadi mbasa kadi joɗade kadi aɗa ñama tew mum caggal muɗum, nani sa telde ma Samba gona e muɗum mbiya ɗum n'importe quoi, sa telde ma Demba mbiya ɗum n'importe quoi, jaltina e muɗum haalaji cewɗi ɗi ganduɗa yoɗani fewani, an kay bande o ɗum ɗo ene oɗon gondi a yiye mum ko fewa ko fewani, aɗa andi ɗum ɗo ene moƴƴani, aɗa wawi noddude ɗum onon ɗiɗo jewti ɗon son jewtidi mawon pamodir par ce que yimɓe kam so gondi tan saaha foof tatodirtu walla gueɗe goɗɗe par ce que neɗɗo timmani guilay temps nulaɗo guilay nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam timmal muɗum ala saka innama aade, kono enen ko haasidagal ngal ɓuuri hewde, mi yiiɗa pina mi yiiɗa tina anani mi jooɗo mi aybinma mbeɗa yiilo mbeɗa seyfit ma mbeɗa ƴeewa gueɗe cewɗe gonɗe e maɗa mbeɗa yaltina e ma anani de mbeɗa ko mi haala e ma ko ganduɓe mi haala e ma komi anda kadi jillotomi tan koko wone ma négatif, mi ƴetta téléphone am mbeɗa nodda Afrique koko boni foof mbeɗa haala e ma, mi ƴetta état ji ɗi henne ha an anani kaari hande a yi kaari no wayi a yi kaari kay waɗi ni kaari kay ko ni kaari kay ko jasɗo kaari kay ko ni kaari ko gueɗe cewɗe ko ɗum ɗon ɗum woni probléme société meɗen o bandiraɓe, so neɗɗo ne yaaha juma ene yaaha jama ene juuloye ene wiya ko juulɗo en tout cas so tawi an ka toñowo walla ka gaybinowo walla ka ñohowo walla ka kaalowo haalaluji cewɗi sa sikki an mi wona ceerno noon, sa sikki an jurluma wonɗo yetti a funti hoorema, sa sikki dewal Allah ma ne timmi kadi a funti hoorema, kadi mo mbiyata o ara mo mbaɗata o, sa sikki tan ko koye aduna tan ara waɗa ko welma a funti hoorema, janggo e jaam o sa Allah jaaɓi ma on ñawdoy toon tant que jomum yafakima kon ñawdoɓe. Ɗum ne kadi ha hande won kadi gueɗe goɗɗe gonɗe ɗo ene ndir ndeɗo leyɗele gara ka koɗo a anda hay hunde gara oɗo yo yimɓeɓe kalal ma ko poɗɗa wadde kalama no poɗɗa waɗirde ɓe nannuma e caɗele ɓe mbaɗanma kayitaji ɗi ganduɗa sa naatin a yaltata gara ɗo gaɗa ɗo duuɓi joyi duuɓi sappo taw kañumen jomumen ne joɗiɗo duuɓi joyi duuɓi sappo ne doggui dañi kayitaji ene mbiyana pewna kayitaji, so mbiya ɓe mbawi fewnandeɓe kayitaji koɓe pewnantuma ko e rapport aji ɗi mbaɗanma ɗi hay hunde ne anda, so mbiya aɗa jogui debbo a anda, so mbi aɗa jogui gorko a anda, so mbi yumma ko baraɗo a anda, so ɓe dokki inde yumma a anda, joni noon holɗon ɓeeɗo ne poti wiyede ɗum ɗo ko ganduɗa hoorema tan ceerno yaya ko gueɗe cewɗe neɗɗo o kay cewiram kay ko ɗon tan haaɗi, kadi escroyagal ko ɗon haaɗi, jasre kadi ko ɗon haaɗi par ce que neɗɗo o ummo Afrique ene ɗanni ene ari yiilade ko dañi ene addi ka ne ari kadi ne yiilo kadi beele ne daña kayitaji kadi daña ɗo suuri suura ɓesgu muɗum, an ƴewata tan ko dañal ngal première fois mbiya aɗa wawi nawde ɗum immigration balla ɗum aɗa wawi windande ɗum histoire muɗum, tawa histoire mo binduɗa o ala foof ko moƴƴi hen
haydara fewani hen anani o ko kalanda dum ko en dum do en no wete ko kalanda dum ko e ko binduda e dossier ji di ko en wona goru so jomum yi immigration anda hay ko hala anani o anda ni ko woni dossier o anani de itta kalisaaji kewdi kadi itta yomma nyaama kalis mudum kalna dum penal anani wona nyaawoji duubi so boyi kees udde so boyi wiye yow yaltu leydi hakke kay burta ha don kadi jaser kadi burta ha don cierno bandirabe ono fo ene kettudi dande rewbe amerique hande non hande nyalamo ala nyalabo yafu mine jabi ko min dariibe tan hande ko halde timminde sirginade halande yimbe holko woni ko foti wonde min biyaane min laabi kono dum do ko nyabbuji meden koy min hen min giya min jaltinaade hen koye amen so tawi ko tuundi ma taw ko hen min giya so tawi ko welde dem de ko hen min giya ma taw haasida gal gal gor fof guddo won ko jogi e nder muudum en berne mum kono yimbe be poti waylade tigi rigi dum do non bandiraabe mbatte en haqqillaaji tiinde en ngartide haqqillaaji mon gande aduna o koko yeyi ha gasi so neddo jibinaama tan maayi kala jibinaado koko maayi heddi tan koni jogi fofaa mum ne fofa kono kala jibinaado lajal mum koko wada ñalam fo wona koy ustade ñalam fo wona koy koy iwdi ko dum do no wadi hande ko hunde hulbinide jabi gol kongo question goddo mi do ena futan ko be podi wonir do ni wiyatan min ko min hal pulare hay san hande nadde koy pelle baade no place speaking mounuden yimbe notoro amina ko min toran ko minen ko min jiaka be do minen ko min bosan ko minen amina ko wuro kari min jia gol fo sikka wuro mo buri wonngo gol fo sikka diwan mo buri goddo sa yi be do jeyi ga tan hay san ari koy goga wuro oga diwan jiada saari tan jomin bi a jiaka don haade arko ton jiada ya faato mbele yimbe dannibe rendube demgal rendube leydi arbe gol fo ne dabba wana yumay baba jidi walla neddo foti tan ko haade ka bogena tan min pon hoddu ko pon bogena mi waawa hoddude cilonnaaji walla waawa hoddude jaatarnaaji holno mbawda ñaawirde dum doy dum don min e ñaaworam e yiyandam ko majjere tan e maw mawaagu woni don kadi ko majjere nde buri heewde parce que dum don e neddo kam so dannimo hankadi andi tan ko dannimo ari so ari tawi societe o tawi dum do ene no weete furankobe be ene ko furta kadi kaldan anani baadi anka bi furanki ka bi inne ande ka bi furanki ari a tawi furankobe bande en ladde wontire mumen sabu Allah porta dumen mbasa jodaari kadi ari wi min ko mi ko gi to en ko no weete min ko mi ko mi pullo gine dum do ene e der e ko mi girlaaji wala min ko mi kalaaji koy halaybe jaada walla min ko mi anda leñol gongol dum do foko eden pecce koy meden tan eden gusta doole meden dum do ni eden jippina leñol meden gol les bandiraabe sen mbaawi duttuden koy meden jewtinuden koy meden ngaccen ko jettete eden mbada koy meden pecce ko den dum do ni mbaden fere den tubukobe mbima c'est l'union qui fait la force ngopen ko jetteten nguron eden bada koy meden ko eden peccundira koy meden eden biya kadi ko min buri kari kadi wi ko kanyum buri kari yi kari kadi bamum ko dum no wete ko ko bi ciurel galle mu men to en nani hay hirane fatatan ton anani joni nani ari do en murti wala wayni watini Allah hokkata Allah hadar neddo way wasde hande jangu fina daña anani de dañal ko juude Allah ngoni anani donc neddo fotani wiide sababude odo ala wala odo ko bi bas walla min komi bi jonguru ko min buri kari a funti hore ma hay gor burani hay gor neddo yo dum don sen wayu tan yo yantin anda kadi so taka ka juldo ala mo burda anen kadi futi respectude kadi bandi juldo mo gonduda o en dum non jami wagn e yaya dia modi do en radio kokuriko international salmindon e dande rewbe amerique dido question kadi fof ko pewjaadi wala pewjaadi ko gardini kono ko goddi di ganda yimbe ne nguri dum e min nguri dum hana ko non hettobe kadi nguri dum ko halte do ko alaymon mallado alaymon jasnado ko jasnudo hore mum fof tan kala jiitiden hore mum non so tawi no yitiri ni yitiri ko berne mojjere so tawi ko non way yo waylu so tawi ko non waano ono foti wonirni yo woni non yo jokku waden bandirabe jon non heddi ko question goto business aji ndiyane do waddo boutique wiye o do joni yeddo kassetaji o yeddo ko bujjoy goddo ara uddira kassa sara mum yeedum buttati goddo ara uddira yeedum buddidi walla ni e ko marano e kassaaji won ko be dañaten be duttobe kalan wobbe ha ben jibibe hankani nanni be nokkuji goddi ha hande kambe goto mo fulan so ko be dañano be natti dañi kebal noddo bujjo fo natti hankani habde hay mbudu dum ko go bari namdade be goldo no jabol dimmol gon ko mi yido Côte d'Ivoire na mi yido Haiti na be nokkuji wobbe be jotta galleji ko da hen
andi andi dum soodi galle ni yara galle en gi safal be fof enen hal pulare gila pudde nadde ndido leydi en limo mo jiida dum jogi galle hay gor jogay do galle ko yimi pawdir ko ciudi njoo njeego mo sap a gor fo taw luas mudum e ko yobata burata buudi chapan jo wala chapan jeego dum do ne hol ko bawda hankadi no wasiyal yimbe be dum do neddo woni duubi chapan tati duubi chapan nay on kay hankadi ko don jiya eyi cerno yaya o do kadi ko tobbere baddo important mo kalda do en affaire business mo kalda o en enen dum do ne dan yankobe arbe do en eden jeya e yimbe be gandanda hore ma adi be finde e bangal business koy mumen jeyeden be re gandi kam do en africain ji ko liggorobe mo jiida fof ene liggo pour dum do ne woda ko firti ciudi meden kadi jom men pirti ha hewi de wonno furan koobe kadi ko yontabe kadi ko liggorobe kono kadi business aji meden di en eden poti kadi rutitaade kadi yewtuden business aji meden di en parce que so tawi an jonno biidani ara yeyanno cassette busapp parce que yeyama do ni hay busapp rutiti watti yeyede bu jeerati de boyno watta bu joy joni cassette jarta ko wandala parce que en jotti business aji meden en kolli dum leji godidi nani de joomu men gandi no business aji di jongo joomu ne wayni taw ko kanyum burma moye an so tawi ko machine ngay tati wala machine ngay nay joginda placement wondo haadi mbawa sarjudi dum anani de joomum o do en no jogi hedde dum do $100,000 anani de yihi yilo yimo magasin mawdo yilo yimo ligorobe sappo wala nogas ene pewnan dum ene fabricana dum en so joomum jolama yeye kasen mudu an jeyanno do bujoy wala bu sappo wayalti jeer donc mbatten hakkilaji ko e meden seden mbada business jogoden secretji ko e meden tinoden ko e meden wana haasi dagal non kono neddo yo jogo secret hore mudum parce que en matière de business il n'y a pas de sentiment so dum bendi tobere deuxième de kala den po problème galleji meden do enen furan koobe jogiden kundudi men tan ko commune horon min ko mi koro so mi hebi ko mi koro holle kebata ha kota sa hebi galle goro aridi galle dida bu afrique sa hebi galle didob arjidi galle tatabu arjidi debbo didob arjidi debbo tatabu arjidi debbo nayam hirade nene baba aha arjidi yidi nene baba hirade kodda fof ciera debbo o do enen ngadda goddo donc an holde kebinta kalis mo jogida mo gaddunda do no nyamda mabbe ha laba jetta sakosma pidda kadi ngarta kadi pudditda a zero donc an holde dañata ha kota donc an kay ar fori andudi an hankadi ka danni yanki a woni do duubi sappo a woni do duubi nogas a woni do duubi sappo joyi a woni do duubi chapanta an hankadi ko do jeeda ko e leydi ndi gonda a besni do a jibini do wal hay sa jibinani do en afrique so tawi a woni do duubi tati duubi nay sa hoti afrique ko lebbi tati wala nay gonta run gonda e rewbe ma garta donc de wayna an wonani to ni en donc joomum do ni joomum kala do woni do wuri yo no wayno presque ko don jeyani donc enen ay leddi goddi gondi do en di mo jiida fo ni jogi galleji didi ni jogi galleji tati jogi galleji nay diya galleji luwa ne wadan dum garta ma ko heddi ko ne hodi hen ne wuri hen no ngurdam mum mojjam so wana dum don enen wonbe do en be enen jettobe galleji eden luwobe luwen galle gonen hen taw ko yimbe sappo wala limbe yimbe jeetar wala limbe yimbe joyo enen kay dem baawi rendinde anani de mo gandu do e men mo ganduda fo ni jogi credit carte mudum mojjo anani de nanay bank anani de dum don choden galle denden wona galle association galle jippotodo galle furankobe kala furanke gardo kadi so ari don had situation mudum reglude ne wawi arde dum do ene wawi arde wona don so watti liggade kanyum ne watta contribuede no heddibe be ene ni en kanyum ne ha daño moyen kadi kanyum ne yaha lawol mudum kadi dum don kadi ne wadi garta ma kadi jango jam kadi jom galleji en be en ko wayno jifaji di wala arabebe wala gonbe ko kambe jogi moyen ko kambe codata do galleji ko kambe je galleji di sa soori galle ma hay gorba wa yaltinde mo hankadi wona legal hodamo tan tubu ko be ngari wala jom kalisaaje en ngari njalte ngumbo de legal ko dum woni hande ko hebi legal meden legal Brooklyn do en ko dum don hebi dum parce que do wayne den ko americain ji gonno do en dum do en ko bu legal banditisme wonno do en ko warngoji ko legal jeer nongal droge fofof ko furankobe ngari kori do e jamaican ji ngari kori do en kabe mabbe piibe njaltinibe be jihi laabi mabbe finalement wonti hankari legal furankobe e julbe ngori do en kon hande ay furankobe presque furankobe fofof njaltinama mo yaltani hen fofne kadi nan na waji sis ni wiya yow yaltu anani ko wadi dum parce que de galleji di beebi de en ciodani min ko yaltinabe hen jiami e jamaji ko joni ngin mi wiira makati gelel gongel sakket ha hande bar wiima tan toujours question sakket wono hande mi wiima sofi hande a woni debbo kalaaju tigirigiri darima darngi e dartima silnginimo te beedo gol fo balani nan hepp namdar hen kongol gotul enen mi yido en jamaji nan do fulu fuure ni ciodi jamaji mumen mi yido en ivar nabe ni ciodi jamaji mumen
leydi fof ne soodo jamaaji mum haa heddi haalpulaare.